وسودة شرفا مولدنا من بعدها وهي ذات الظل والهام وعامل صبا أدوان الكفا حسد رزدان دودان تمام عدلات من أجل موتي الأعداء قد طمعوا مودنا بالمصطفى مقصرين الضر من آدم وعامل صبا أدوان الكفا أصدور رضان دودان تمار عدلان بعد ما أشهر من يؤم بعام عشرة طائف فليدعو إلى الحاجام وعامل صبا عدوان الكفا حصدوا مولنا رشدان دودان تمال عدلات قام عنده شهرا يراجعهم مولنا ولم يجيبوا بل مالوا إلى الشجم وعامل صبا عدوان الكفا حسدوا لسان دودان تمال عدلات وصلي يا إلهي واجزيا أبدا مولانا عنا محمدا المختار في القدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا مولانا عنا محمدا المختار في القدم وكان إذاك مع زيد بن حارثة مولانا يقيه من نفسه أو شد من قزمي صليا يا إلهي واجزيا عنا محمدا المختار في القدم وعبد يا أبدا مولانا عنا محمدا المختار في الخيال من الصوفة
وساق أدمه وصال الدم للقدم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا مولانا عنا محمدا مولانا المختار للقدم وابن ربيعة للعداد قد دفع هدية إلى بل يهدي الكرم وصليا يا إلهي واجزيا أبدا مولانا أنا محمد مدنا محمد مدنا المختار بالقدم كبت قبيلة أطراف الرسول وهل مولانا بهيمة تستفيد العائل الشهيد صليا يا إلهي واجزيا
الله تعالى وبركاته شيرنا أبو نجاي حجي رسل ما شيرنا يحيى بائن سمين ما أنيم إدن داغل ياتي بمون إدن داغل نائب بمون أيين بهور مودم أدن رانغال هدي بمم أمي بدوها فناي هورا چنغاي جانيم هورا منشين بوبكر جمت قاجون جاين بنداو جبوب جولة جواون yesu mudum ambe fof de teeri mamadou an ceerno yarasale wondiɓe ma eɓe mbima assalamu aleykum o hilifaɓe men kadi ummoriɓe doggiya kamɓe fof ɓe calminima eɓe garno tertadema ɗo ɓe goni e jonde nde ɓe mbima assalamu aleykum wa barakatuh ɓe mbima an e wondiɓe ma ya Allah wat ɗum hajju jaɓaɗo koyɗe mum kotirɗe ya Allah wat ɗum umra hatte mabɓe bela mo bela ala dow mum woni qur'anul karim sariyatullahi ɗon noon wiyama malal ngal malal ala e dow muɗum addanede haala Allah tabaraka wa taala ɗum kay ala ko woni dow mum eɓe gandinma weltare mabɓe hen ene jogiiɗo fuɗɗi kono ala ɗo haaɗi eɓe mbima yo Allah yoɓe o yi kamɓe ngala ko yoɓata kono Allah tabaraka wa taala ena wawma yebde yo Allah yoɓe no wi fodde baraji sappo yo Allah dublana ɗum ha wona arko fof fodde million-ngaji sappo ɓe jaahi se ene belti eɓe ceertima eɓe beltanima galle o galle khalifa mabɓe cukalel ngel ɓinguel khalifa mabɓe so tawi dañide moƴƴere ari arde baaɗo ma maɓe gandi guileyi duuɓi ceerno Hamdou ceerno mbawɗo qur'anul karim kala ɗo wonno somo duskito seyɗeneji gonata ɗon so feeyi yimɓe fof naat dille qur'ana ɗum ko Allah rokkimo ɗum kanko oɗo ceerno gila are ceerno men ceerno Hamdou o holli tan komo wawi gandal o ari hen komo wawi gandal gila ari hen o ari ɗo komo jangina gila o hooti ɓesgu ceerno Hamdou oɗo ceerno Mouhamadoul Ali hen jeeya ɓuri tato walla nayo e ceerno Hamdou jibini hoolare mum e ceerno itti ɗum toon watɗum e jungo makko o rokki ɗum ijazul Qur'an ono ko rokkiyat ɗo ko ɗum ɗon noon eɗen gandi e ceerno Hamdou en kooli ɓe koolnir ko koolniɗo
mo ceerno hamden kooli itti ɓesgu muɗum wona gooto wona ɗiɗo wona tato nawi toon jagorno toon ko kadi dañi on ko kolniɗo masa Allah jeeɗiɗo ɓesgu ceerno hamde jeeɗiɗo lokkama to lijasul qur'an on gandi noon garɗe men o ko kolniɗo mo ceerno hamden kooli itta ɓesguji men fodde jeeɗiɗo mbaɗe jungo mum koɓe jakorno ko ɓe dañi ɗum on ko kolniɗo on woni alhaji alpha yarasal o yi kamɓe o tawiɓe madina koɓe baydaji on saaha o yontidi toon koye seeranɓe maɓɓe kono guila on saaha kamɓe famɗude ɓe jeeɓata maɓɓe kanko bawal qur'anul karim kala mbedde mo yeeyi 2 heures jamma 3 heures jamma 4 heures jamma kala ko wonno ɗon manan dille makko Allah rokkunomo ɗum ɗum noon yo Allah heññi ene barke ɗe yo Allah heññi ene barke makko yo Allah heññi ene barke ko addi ko bi jahidi sayyidil mursalina biyaɗo yo bismo ko almudel ma wallahi wona hattande ko neleɗe tan ɓe kanniɗo oɗon jarlo oɗon jaafo ko weñi hen fof koye almudel ngel assalamu aleykum wa rahmatullah Muhammadul Munir Haydara wi bandiraɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh e konngol ceerno Yaro o wi on mba o wi on kadi mba kadi o wi mba o wi kamɓe e ceerno fof on ciftiniɓe jabbugol madinatul munawwara e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ngal ɗo jabbugol hande ko noon wayi kadi ko nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam jabbiɗon sabe jabbiɗon ko qur'anul karim jomma Allah hokki bawal qur'an jabbiɗon hono no jiyaɗo Allah o settori joni ni ko Allah rokki ɗum ceerno Yaro wawde deftere Allah nde ɗum ko Allah tan welate rokko ɗum neɗɗo wona wondema ɓi moƴƴo wona wondema ɓi hafiz ko Allah tan jolate yiɗma o suɓama o ronkinanma deftere nde ndenade kanko noon ɗiɗi ɗe Allah rokkimo weewi dondiɗo qur'ana taw o wona hafizul qur'an won hafizul qur'an ene woodi taw wona hamilul qur'an kanko ko hamilul hafizul qur'an woni hamilul qur'an ko rende deftere nde fof e hoorema woni hafizul qur'an ko rende jamiroje Allah de gollano Allah wirini Allah yeɗimo ngal gueɗal ɗum ɗon ko dokkal Allah omo wiya on noon o weltima no feewi o duunima wuro ngo o andi yidde mon e qur'ana wona kanko jiɗɗon ko qur'ana o jiɗɗon wona kanko jiiɗon ko Allah e nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jiiɗon nde wonno qur'ana ko kalamullahi
حدث به رسول الله صلى الله عليه وسلم وحال الله ونلا الله أدنى أن يوتنا جول ببي حال الله ودك حال الله جبدون ويدم نون كم بفوف بميمبا بنجوري مؤن بسلمني أن yo Allah hebbin hono dum do e wuro he hebbina dum e diwan he hebbina dum e leydi ndi hebbina leyɗele julɓe fof ni dene woni Allah yimɓe joom aduna en mbawi mawninde jiɗaɓe e aduna ɓe Allah yiɗa jiɗaade Allah jiɗaade aduna ɗe Allah yiɗa jiɗaade aduna ɗe Allah yiɗa mawninama sago ko Allah yiɗi mawnini ɗum en mbaɗi ko poɗɗen wadde juulɗo ko ni foti waade ɗum ɗo juulɗo foti mawninde ɗum ɗo juulɗo foti weltorade ko hono ɗum ɗo juulɗo foti ƴettude jawdi mum fof waɗa heen sabu ɗum kala ko mbaɗɗa heen nimsama haanino mi waɗi heen ko ɓuri ɗum nimsama heen kala ko mbaɗɗa heen nimsama heen haanino mi waɗi heen ko ɓuri ɗum ko wona ɗum ko kala ko mbaɗɗa so Allah yoɓoyima janngo a nimsat nimsa biyeteɗo haanino waɗani ɗum kono noon eskey ko mbaɗɗon ko mbiyen kadi taare ko mbaɗɗon ko yo Allah yoɓ yo Allah yoɓ yo Allah kadi yoɓ wiyeede noon noon ko haa beltoɗon tan kono Allah kay kala ko mbaɗɗa yoɓete Allah rokkata Allah yoɓat tan ko mbaɗɗa ko moƴƴi o yoɓete ko mbaɗɗa ko wona ɗum o yoɓete wiyeede noon yo Allah yoɓe so neɗɗo waɗanima ko wawa waɗande hoore muɗum ko donkuɗa fof an baɗanaɗo hoɗo ronku wiide neɗɗo o Allah jarama a jarama wadde eɗen dutta duwaw mo Cheikh Tidiane duwonino mo duwontono almuɓe mumen radiyallahu anhu so weltimo o wiyete on ko ajrukum ala llahi walla o wima ajruka ala llahi onon no figganaɓe e tunde dimatnaɓe onon fof ajruhum ala llahi toranaɓe onon fof ajrukum ala llahi oɗon jarno oɗon jaafo allahumma salli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wima to waktu o woni o wi haalaluji ɗi fof moƴƴi o wi noon jarloɗon jaafoɗon e tardamaji ɗi ɓe ɓooy fandade kono ko moƴƴere tan o wi enen fof eɗen ndenda eɗen bismo ceerno Yero Sall ma taw o waɗana en duwaw tan keɓloɗen waktu pofteɗen ha saaha o yanta hankanti o wi noon ceerno wi weltimo no feewi kanko e ardiɓe makko no Sharif Munir haaldini o wi ɓerɗe mabɓe ɓuuɓi tigi rigi o wi ɗum kadi ɓe jottinoɗo e ngo wuro e oɗo diwan fof ko ɗum kadi ɓe gandira jaɓɓaɓe jiyaɓe Allah ɓe Allah addanto on ɓe te kala mo Allah addi e moɗon onon fof on ndendat elle tan ko on tan woni fofof alhamdulillahi taare mon eskey mon
ويجاب الله بيفوق بمن قال دارلو جيتون دم كتي دو يا الله يكتون مجري يا الله بول دم دو يا الله رمتين دم إدس نجودي بركة سيدنا أحمد جان شريف رضي الله تعالى عنه وي حقيقة بلتي وبرد ما بفد بوبي وي نبت نردن برد ما بده نبول نردن برد ما بده يا الله وينت نرون هنا بول يا الله بوب نرنون برد مودن وي الله جارما on جارما وي نون كوين نبل سرناج او حالنا ركو ان دعاء بوكيدن وي تيرنوي پرجت منغل سو تكو ساميني هنسن دني الى فوق جولندو سو جولا متن تاكو بحچنتي او سها نungu nawadi gantuji seede ceerno wi mbaɗen fatiha salatul fatih شيخ تجاني كفاني شيخ برهاني فشيخي شيخ تجاني إمامي كل حياتي جميل أولياء بما لولاه ما نام فشيخي شيخ تجاني إمامي كل حياتي مزاجي هده زالوا أبو العباس تجاني فشيخي شيخ تجاني